Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. Mbaɗen refto gaynen jangen nde wonno ko jangete ko koko jangano jangitte hankadi tewde Allah walli on kollama alkule ɗe ne mbiyete on gandi inɗe majje gasi on kollama kala alkulal mangal tokosal gasi on kollama ko wiyete masɗe mawɗe e tokose e polle gasi on kollama alkule maseteɗe ɗe gasi heddi ko eɗen janga no masirte heddi ko eɗen janga no masirte no wayno ko ngalɗo alluwal jangunoɗon on ji on jangino ba mawɗo e ba tokoso ɓa mawɗo e ɓa tokoso na on ji on jangino ca mawɗo ca tokoso on jangino da mawɗo e da tokoso on jangiɗo ɗa mawɗo ɗa tokoso ha mbanmi hen ekkoji mbanmi hen baaɗi cooɗi boɓi duɗe daaɗe ɓado deftinmi hen ɓodi bacca baccu ɗiɗi ɗaɗi ɗeeɗi deftinmi hen accu acci acca ɗacce ɗaccu ɗacci garmi deftinmi hen ngalɗo alluwal mbanmi hen baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi ngara tara ɗum mbiya baaba daɗi duudu laabi ɗiɗi gartuɗa mbiɗa nene nani daaɗe al muɓɓe jangoɓe nene nani daaɗe almuɓɓe jangoɓe mbaɗan mami tongode meɗen sa saggi no mbaɗata ha ngara caggitoɗa walla an keso jiɗɗo nadde o mbimi ya waɗ 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggirɗo saggere ma walla ka keso jiɗɗo nadde ngara min kalanma sarɗiyeji nana jaɓa naata anani a jaɓani mi gaccuma ndeƴa jokka haaju joni ɗum ɗo ɗiggi ngaren gaddan windande hesere joni mbaɗen dani yenne tawde en jangi ɗum ɗo ko bawon ɗo eɗen mbawi janguɗo goɗɗum mbiyen buu gadden pular gadden buuɗi ay buuɗi ay buuɗi ɗo ko buuɗi fonna wonde wadde en gittat ɗum ɗo gadden buuɗi wadde men buuɗi
ay buuɗi buuɗi a waɗi a waɗi hen ɗi woni buuɗi ɗo henne a waɗi ɗo henne cuu a waddi hen ɗi a windi cuuɗi ay ɗo mbiɗa ko cee mbadduɗa hen de woni ceede joni mbaɗɗa ni mbiɗa deede de a windi deede a waɗi ni a windi dee e di keɓɗa deedi mbaɗɗa ni mbiɗa dii di keɓɗa diidi mbaɗɗa ni mbiɗa ci ittuci o ko ci no kala fi o no neɓɓiɗi seeɗa ci e de wona cide jippoɗa mbiya ɗo wona kadi ay cal a janginola wona cal ay ɗi calɗi ɗo mbaɗa col e li ay colli mbaɗa ɗo henne ciile keɓa ciile mbaɗani caal ay calli ay calli ɗo mbaɗɗa ɗo henne co a janginoma ay come ɗo mbiɗa cumu ɗo mbiɗa daado ay daado ɗo joni ko ni ekkotoɗa bindol kala ko kalɗa dirtina seeɗa ɗo joni sa yama ya tar ɗum mbiyata komi dañi cuuɗi buuɗi adi arde nani ay ɗo keɓɗa buuɗi ay ngolɗo bindol a heɓi hen buuɗi cuuɗi ceede deede deedi diidi cide ɗon timmi ɓamtu ɗum buuɗi cuuɗi ceede deede deedi diidi cide ɗon gasi jalta gadda kadi o mbaya noon ayi one gadda mbaɗama noon gara jangana en mbiya calɗi gara mbiya colli mbiya ciile
mbiya calli ay calli mbiya come mbiya cumu mbiya daado ɓamtu calɗi colli ciile calli ay calli caal e li ndenninɗa mbiya calli come ay ko coo e me woni come cuu e mu woni cumu daa e do daa e do woni daado joni noon mbaɗen dani henne laawol gotol mbaɗen ni jangan ɗum laawol gotol no mbiyeten buuɗi cuuɗi ceede deede deedi diidi cide jippoles no mbiyata calɗi colli ciile calli come cumu daado ɗum ɗo joni ko karfeje tan ɗe jangunoɗa ɗe garɗa e ekko rindinde a suwataw jangude kono ko ekko rindinde masɗe ma e alkule ma masɗe ɗe tan alkule jadata masɗe ɓole jangotako kadi ko heedi ko jangotako maɗe ndenda jango ñaama jara ñaama eywa ñaama jara ñaama anne waɗa saaha ko lamgal adoto mumal ara waɗa saaha mumal ado laaɓal ara waɗa saaha mumal ɗiɗi dewdirta ko ma laaɓal ara no wayno wiide uddu ay ɗon de sa wi uddu joni uddu ɗum ko no mbaɗɗa ni ko wiyete ko sidda min garoy hen ɗum ɗo joni ƴettoto kadi mbañiroɗon ɗum ekko bindol mon nanɗon oto keñoɗe jaari tan jam ko ɗiggi fof nafat ko janguira keñe noon a perti hoto ƴeew tan wiide cuuɗi tan aɗa yiya cuuɗi tan aɗa yiya ala oto wi tan buuɗi tan aɗa winda tan buuɗi ala ƴeeto andude ko ba e uu ndendinmi ha kemmi buu ɗi wadde ko buu e ɗi ndendinmi kemmi buuɗi ko cuu e ɗi ndendinmi kemmi cuuɗi ko cee e de ndendinmi kemmi ceede ko dee e de ndendinmi kemmi deede ko dee e di ndendinmi kemmi deedi ko dii e di ndendinmi kemmi diidi ko ci e de ndendinmi kemmi cide jippoles ay ko ca e a e la ndendinmi kemmi cal ngaddumi ɗi o woni calɗi ɗo ko col e li ndendinmi col e li kemmi colli ɗo ko cii e le ndendinmi kemmi ciile ɗa ko caal e li ndendinmi kemmi caalli ɗo ko co e me ndendinmi kemmi come ɗo ko cu e mu ndendinmi kemmi cumu ɗo ko daa e do ndendinmi kemmi daado ɗo hayso mi fawani hen junggam tawde ko kalanmi ko ɗo gandata ko jangata ko ɗiggani taw mi fawani hen junggam mbeɗa haala tan ganda ɗo heedi somi wi buuɗi cuuɗi ceede deede
deedi diidi cide ngol ɗon billo gasi ngol lesngol ne mi wima calɗi colli ciile calli come cumu daado gasi ɗo joni aɗa faama aɗa ɓeydo famde kala nde garɗa e windande hesere aɗa yiya aɗa ɓeydo wimtude aɗa ɓeydo famde ɗum wiyete jangde numéro ma nan dow a saggi rewɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ligne jiya WhatsApp o ngara caggere saggere ma a saggani ɗum jinmi goɗɗo keso jiɗɗo nadde yo rewɗon yetto en haalne sarriyeji o jaɓi o nani o naata o jaɓani o nanani gaccen mo yahaji makko jokken haaji meɗen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam ƴette kuuɗi mon e carnet ji mon mbawani ɗo janggon ɗigga